Conseil de ministre ɓennuɗo ñande hecci hanki o
Abdulaziz kañum ko won conseil ministre wonde ko collège ñabin wala ma prouver jabama kadi dum donc projet mo gandu le petit bois dum construire kon donc gede kewde fijirde e petit tudde hakillaaji meede holko podden wadde podden ko wadde gollal ko heddi ko fu ala important jodade na hala tan bebe c'est pas important ko ce qui important kala baawdu yo darnu koyde mum ganden ñabina ko ñabina meede ganden so ñabina yehi ko len yahan so ñabina heedi ciagal wana ciilo wiete wana kaari ko ñabina fu wiete kon donc so tawi yon gaynidi votre question je vous remercie. Ex-président min bel sanimama e kongudi ma dido pawndirdi dewndirdi teggundirdi e der nokkuma mo nokkuda tawa ko e njubbude e welam e yimbe fokadi ne ciedi ganda welam ma tanyaado do wona pamaro ko juppudo juppinaado gardo e mo arani fo enen gandi vraiment ken wiltibe yo Allah wiltibe ha buro do je vais oublier mi wawa terminer de halde tawa mi wadani remercier hono entraîneur équipe o entraîneur équipe o neddo mo ganduda Allah rokki mo wune labi didi ma o dañ 2010 o hebi fartangi 2011 o hebi fartangi e staff mo wondi o kambe fo mbe wada be remercier également mbe wada remercier équipe nationale ñabini jonnobe do be kadi enen fof enen gandi tournement badado ko sukabe ñabinaabe mebe ala fof jiggoyaado hen ara football don ko donko kambe fof kadi beydi weldi men fof ko discipline badado o ne wonde responsable ne wonde kambe tuko be responsable ala hare ala duko ala jettoje ne wonde needi kadi paame ñabina ala ñawndugal so wana wazde habbe alhamdulillah hay ceddo gorwa tu tan ko tay won kaba ko kala ko jiddo ko dum terminé yettere Allah mawnude yettere jittuda do nde ko yettere yettanonde yettande siftorande timmude timminade en jettibe gila hanki taw hande arani sikki ala minen min tiyarane yettudebe sabu ko minen dewi ciagal mabbe ndondibe jaade mabbe hade ngaddani min gel do kawbe min jaadi mondi jama e galawa mabbe vraiment min deltima no fewi sa weltima minen buri hein merci.